sécurité wonɗo ɗo on e les policiers, l'immigration et la sûreté du Québec, la sûreté de l'aéroport de Montréal. Rafiu, selon ko mi yi'i kon, e selon ko mi anndi seeɗa e enquête policière ko woni ɗo kon, Rafiu a été un grand suspect. E d'abord, o ari o lanndike sukkar. Ɓay mo ari ɗo o lanndike sukkar, si ɓe approuvi mo, o wonay. Si ɓe approuvaali mo, himo waawi waɗde procédure, o waɗa appel, o yaha haa ka cour fédérale, o lanndoyo ɗuma e humanitaire. O lutta ɗo. Si tawi woni mo hawji, ɓe approuvaali mo, o ronki waɗde appel e ɗuma fof, mo waawi lumbutude yaara e voie Roxane on États-Unis. O ari, o heɓaali, o jokkondiri e jiwo on fii heɓugol, ɗumannaaki. Bon, selon ko ɓe ɗumanni kon, o yaari États-Unis. O artoyi, o luwi oto, o ari haa ka frontière. O acci ɗon oto on. O lumbiti, o ƴetti taxi selon no ɓe wiiri non. O ari ka suudu, o wari, bon, debbo o waraama ɗon, o ƴetti oto debbo on, o ari haa Dorval ɗo. Dorval mo annda, mo, bon, wano yerɓe annda ɓen ga, Dorval ko takko ka aéroport Montréal. On faami? Ko ɗo woni Dorval. Ɓayde en général parking aéroport on, les employés de l'aéroport ko ɗo woni. Dorval. On faami? Jooni o ari haa takko Dorval ɗo. O acci ɗo oto on. O yehi ka aéroport, ka nder aéroport ɗon, o ƴetti, o soodi billet. Ɗum kadi woɓɓe mi nani no inna ka panel ji, ah, mo, ko honno o ɗuman, o ala kaydi, ko honno o soodirta billet? Si ɗa mari passeport Guinée, si ɗa fokkiti la Guinée. Mais ɗa waawi soodde billet yaha, a ɗaɓɓata visa. O yehi Air Maroc, o soodi billet. Ok, o yehi. Maintenant, ɗo ɓe yer kamɓe enquête ji ɗi ɓe waɗi ɗin fof, ɓay ɗon anndi en fof, bon, peut-être buyno ɗo ko leydi Porto woni. Ka oto debbo on, peut-être ADN ji ɗi no waawi anndude ko hombo ɗumanni. Eyi. Deuxièmement, photo ji ɗin e debbo wara poignarda ɗon. Fof no waawi hollude ko hombo peut-être. Ok. Jooni, qu'est-ce qui m'intrigue un peu? Rafiu, trace ji ɗin fof no ɗo. Ɓe ɗaɓɓitoyi mo haa woni o yalti, o yahri la Guinée ton, o naati kadi e hollitagol e affaire politique. Ɓe yehi haa ɓe tawi mo. Ɓe debati taw ko ɓe faala debatude kon. Fii e ɗuma argument maɓɓe mo ɓe yaari on. Ɓe posani mo question tun, o fuɗɗi maƴude. O fuɗɗi panikaade. O fuɗɗi sonkude. D'abord, o nii, ara nun o inni ɓe, o waɗi Europe, il a étudié en Suisse. O yehi Amérique du Nord, o ari Canada, o yehi Amérique to. Ɓe inni mo si mo anndi Rachel, Rachel. O dari ke woni kanko, o annda o Rachel jo. Et pourtant, photo ji ɗi na photo iyani. Photo yi koy no laaɓi pos, parce que kala ndaarɗo vidéo on, ɓe hoare tun o inna o annda Rachel, si ɓe yaltini photo on, on taway ko kanko. O panikike, o immike, o dogi. Awa, ɓe nodditoyi mo, selon mon vidéo mo mi ndaari on, ɓe nodditoyi mo, ɓe inni mo jooni ɓe faala debatude kadi fii Rachel on. O programme ɓe onni woyi ɓe debatoya e fii mum. O ɗannini téléphone makko. C'est le principal suspect. En tant que opposant, en tant que faalaaɗo laamaade. Min mi ndaari mi tawi ɗum ɗo no woni yarde ni e menen wonɓe gaa ɓen, mais bon, créana e men antécédent ji molnaaɗi. Oui, oui, anndi, oya tuma ari ko la Guinée ɗo ɓe haali fii problème otooje wujjeteeɗe gaa ɗen. Ɗum kadi nde ɓallo ko Québec ɗo kadi. Ka o ɗuma ka Québec ka o wonno ɗon kadi. Ko Québec ɗo kadi ɗen problème ɗuman. C'est un certain Bori Kaba. E non, Mamadi Kaba. Mamadi Kaba. Ko on kadi ɓe woni ɗaɓɓutude ni, sûreté du Québec on. Ɓe haali kadi ko ɗuma ko Guinéenjo. Oui, ɗum non no ɗo min lan jogii ɗuma vidéo mum on ɗo kadi. Si tawi woni ɓe ɗumannike woni o ko Guinéen, Guinéen, Guinéen. O anndi créana men menen problème parce que on ne sait jamais quoi. Haray en fichiyama quoi. E ɗo noon ka wonɗen ɗo, menen kam e won ɗo, ka aéroport Montréal ɗo. Wallahi, kala fichiyaɗo. Hannde hay so tawi woni tun hara ko Rafiu wiyeteɗa Rafiu Sow. Si a rewi ɗon, si Rafiu on takkama ka ɗum, ka déclaration ka machine ji ɗon. Ɓe vérifié date de naissance on e tawi woni korniji ɗi ɓe jogii ɗin, si tawi woni ko gooti. Si tawi woni hara date de naissance on, jour de naissance on no nandi, ma mois de naissance on no nandi, wallahi ɓe naɓete ɗuma, ɓe naɓete immigration numéro 1, ɓe vérifia exactement si tawi woni ko an. Si a iwi ɗon kadi, nde ɗa yaltoya kadi, ɓe naɓete inspection secondaire, ɓe vérifie, ɓe fuuya valise je ɗen. Ma ɓe rassure, parce que toujours, haray, ko ɗuma no, en tout cas, piiji no toon nanduɗi. Doute no toon. Mo ɓeegoy no enflammade wola, ko mo mengoy. Mais, tigi tigi on, on va se retenir. Heɗoɗen enquête ji ɗin. Continuez, poursuivez, s'il vous plaît. Bon. Ɗo, si a ndaari, en ndaari en tawi lagi, e Afrique on pays ji ɗin buy no ɗuuɗi. Kono ko Lagine ɓe yaari. Yimɓe ɓen no ɗuuɗi to moƴƴa, kono ko Rafiu ɓe cukki. Il y a quelque chose, il est suspect. Haa ñande ɓe yaltini preuve ji maɓɓe ɗin ɗi fop majji. Haray ko présomption d'innocence on no nangi mo. C'est-à-dire, il est présumé innocent taw. Kono ñande portoɓe ɓen ɗo, hiɗen tanƴini. Nde ɓe visay haa ko neeɓi o ko neeɓi. Ɓe ɗaɓɓitay haa ɓe hoolo ko oɗo si ɓe yaha ɓe cukko e makko. Hiɓe waɗa non erreur ji goy. Kono, yo Allah faabo en, mais ɗo on, pour le moment, Rafiu heɓi problème ka ngurdam makko ɗo. Mi nani woɓɓe no haala fii Interpol, saisissugol Interpol. Interpol, nani bon, peut-être d'abord extradition ala entre Lagine e Canada, ɓe signa on ɗuma ɗon. Parce que ko ɗum ɓuri mapinde, sa ndaari debbo no woni journaliste yo no woni siforde non, o ko ɗum non kadi ɓuri ɓe mapinde. Problème d'extradition ala hakkunde Lagine e Canada. Ɓe signa on accord ɗon. E leyɗen kadi ko accord gollirta. Na dey fii hay si tawi woni Rafiu, il est coupable. Si tawi tun woni, e ɓe ala on ɗuma convention ala hakkunde maɓɓe, si o ñaawete Lagine, o ñaawete ton, si o sokete ko ton o sokete. O artirtaake ɗo few. Donc, telema ɗon on kadi, que les gens, mo ɓe no waawi jippitaade seeɗa.